bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dukkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo jonde meɗen pinal hanki e hande ko Tidiane Toussar debbo mo hornode Sara Niang on tigui wowi waɗan ɗon ɗum en garti kadi yewtude e pulagu ngu ha no hannirta ni hande noon pinal hanki e hande nottima inde muɗum ngam ganduɗa ɓeɗo worɓe fulɓe rimɓe raneɓe arɓe notade ɗo gaddude kolli e ñañoji oɗon gandi tigui koye pinal men jeeya eɗen gandi kadi oɗon coynoɗo oɗo gorko mo ganduɗa mo gowɗon yiide tigui ayaw mum e Pindi TV gorko kadi dariɗo mo ganduɗa mo ala ko heddani Pindi TV hay seeɗa e banggue ɓerde muɗum woni holi on ko Kisma Sy tigui on dañƴen hande joddade ɗo en joddimi kadi e worɓe wambaɓe ɓe hono Samba Koyli Dia Amadou Dabiya Dia ko ɓen tigui joddiɗen ɗo hande yewtere men pinal hande noon mbiɗa sikki Kisma ɓuɓata par ce que worɓe fulɓe ɓe haaɓe daadi ha no hannirta ni haaɓe gaddani en kolli haaɓe gaddani en ñañoji gam huccodirde e pulagu ngu e weltinde ɗum eɗen gandi kadi Pindi TV ko ɗum tan woni golle mum woni darde muɗum gam weltinde pulagu ngu e yadinde kadi e pulagu ngu kala e saaga Kisma salmini bandiraɓe e gartane bunde yewtere he alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e nderar mum en jetti nene e baba en jetti hono mawɓe meɗen addiɓe bonnani hono daw Moussa Malal Bayti l'honorable ɗumonde mawɗo men Abou Samba Diop kono en calminat hono équipe technique tawi darde jaaɓi mo meɗani ande hay saaha goto hono nde Fatouma Sami wonde Thiat Walo ne wonde kamɓe foof Samba Diop min calminima en calmina kadi makkiyes meɗen fewno jeese ɗe walla Coumba Babou walla mbiyen Kumbis Fatim Samba calminen kadi ɓesgugu calminen suddiɓe en calmini leñolngol foof kadi jogui alhamdulillahi rabbil alamin weltare no mbiɗani Tidianiat joddade e hono ɓeɗo worɓe fulɓe daraniɓe leñolmumen gam meɗen amde hay saaha goto sikki ala en natari yewtere tigui tigui kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jogui ko hay goto ala mi cosan alhamdulillah weteralo hande kala pullo jooɗiɗo walla pullo ɓorniɗo wutti jooɗi walla dari sa dari won a yiyat gandi a yefto san machallah yeteralo jewtata ɓay kadi gartan yewtere ko noon tigui Kisma dok mbiyen worɓe fulɓe ɓe ɓe dokka en morceau hono Samba Koyli Amadou dokken en morceau garten e yewtere he jam fulɓe jallakinema kay wana hutare ko fema kay wana yaware gala jom nayi aynaɓe nayyo nani aynaɓe gueloɗi ƴiɗaler jaaƴi sadiga sangre bode almakama jege Samba ñamani yarane jege yewti aynaɓe yohoɓe nder nayi woni yummam ƴettam babam tom yano dartinde kalata yano diɓe sara Samba weeru jeeri fulɓe jallakinema pulo
bari almakam fulɓe beton ñalle jam eyi alhamdulillahi rabbil alamina Allah innama ade kala kada gollata foti wiide ndani jetta Allah jetta nulaɗo jetta nene jetta baba nde tawno so weli ko kamɓe so wetti ko kamɓe hande noon eɗen ɗo jooɗi e nder galle men tawi eɗen jooɗi kadi ɓiɓɓe fulɓe ɗo noon wiya ko fantan so pulago haalama noon ko fantan haalete sabu minen kamin wambaɗe sen noddinoɓe ganna baccam naago baccam dumbe baccam jalluro baccam ganna baccam jibini wolom ganna wolom jibini maani wolom man jibini yugo maani jibini seeni yugo hinna yugo ndanga yugo jaatel yugo tekkol yugo e ɓirowo yugo e lalatori yugo Pulago wardi jaatol jibini aljuma jaatol biras jaatol njogu jaatol jomre jaatol aljuma jaatol jibini jobdi aljuma jobdi jibini moodi jobdi mo jibini kuno moodi e jawaddu moodi kunda fi hammad kuno jam kuno las kuno nyaay kuno sillo kuno salam kuno samba kuno demba kuno yera kuno paate kuno e bayeji kuno e kumudel kuno ɓe goni ɓiɓɓe kuno moodi jobdi aljuma jaatol hinna yugo maalolam ganna baccan boɗe almakama naamu jibin dema naamu e sara naamu wiya demba doga wonde o jan jetti demba moya demba jilak demba caɓan demba e paati demba hoti aynaɓe waɗade wallahi ko noon tigi e Samba Koyli golle ma jooɗi peewi ko ɗon min pannoma ɗo ko ɗon tigi e garɗa mbeɗa sikki pulagu ngu weltima ɗo ɓe natiri ɗo kisma aɗa andi tigi pulagu ardi ɗon so wiyama ilal dalaɓe ton aɗa andi kam ɗon pulagu ngu fof ardi ɗon machallah ɗum noon min calmini min juurimama calmina pulagu ngu kalna yimɓe holi an e holi kadi ganduɗa groupe mono e hol kadi ko gummoni ɗon e hol darde mon hande ɗo jaroɗon hande e ganduɗa e culture mon e musique mon hande eyyi assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettoɗo kadi min calmini Tijjani Yette Sarr min calminima no feewi min calmini o mo ganduɗa kañum woni Kisma Sy pour min calminima no feewi kadi min calminima no feewi e haala ma minen kamin wambaɓe fulɓe kamin wambaɓe ndimagu fof oɗon noon ko kam wiyete ko Amadou David Dia min jaakon wuro ne wiye Hayre Lawo min wiyetemi ko Samba Koyli Dia Hayre Lawo noon e Yayre Lawo woɗɗodirani cosano ko Hayre won jooɗiɓe Hayre won jooɗiɓe Yaare minen noon gila min ummi ko ɗum tan min ummori kamin wambaɓe min koddata koye fulɓe min jahata koye fulɓe saabi eggi min ekkat min tawyaɓe tan goni to saabi jalti leydi ndi min jalta leydi kadi min gabboɓe tan goni to ɗonnoɓe tan min ndeyi e tawno noon ko ilal Diadji Sadi sangre boɗal ma kam wino noon andi wiya ko labba tikku ɓulla Samba Bambaɗe dem noon tigui wambaɓe ganduɗa e fulɓe wambaɓe e yalalɓe wambaɓe e deniyankoɓe e nokkuji foof so tawi ganduɗa wodi ko dilli ɗon tigui haaɓe tawe ɗon wiye wambaɓe yalalɓe wiye wambaɓe fulɓe wiye wambaɓe deniyankoɓe kono min mbimi ko wambaɓe fulɓe kala nde won noon kalɗo bambaɗo hoodi ɗo bambaɗo toƴƴi dande pullo kala biyowo mbimi e mbimami ene yiihi hen hoore mum no fewi kadi ne welto hen ha no hannirta ni ndeka noon wambaɓe ko wambaɓe fulɓe kala kisma wambaɓe hanki no mbirɗen hanki meɗen ko ganduɗa ɓe jogui ko kolli mabɓe ɓe ndewan ɓe rimɓe ɓe jima ɓe koɗa fulɓe belto mbaɗa fodde mumen hande noon mbeɗa
mbiɗa sikki ene waɗi waylo wayloji seeɗa aɗa yiya ɓe jaadini hen goɗɗum comme genre kanko Samba Kolil mbeɗa nana omo yaltini signalaji mo waɗi voilà te en gandirano ɗum wambaɓe hanki ɓe hande ɓe naate oɗon domaine beele ko caɗele addaniɓe nadde hen beele ɗum aɗa yiira ɗum no ɓamtirde pulagu malla holno jiruɗa ɗum tan Allah jarama Tidiane to yama Seydou Sarr namdal namdangal mbe jigen coftal dam jabanade sibu namdal ngal kadi ngal no wari min hoore en tant que DJ en tant que animateur en tant que médiateur de scène min hoore min namdal mo den gel donc so tawi a namdiri ɗum ɗo mbe jogen coftal no feewi kono aduna waɗi ko jamanu waylo waylo ko hande ko ko accine ko hanki kamɓe koɓe mbaɗata ko yettere Allah machallah sibu wawde wadde synchronisé ɗinɗe foof weeɓani jakka ko hanki ko kadi mbaɗa ko hande sa ƴeewi kamɓe ɓe jaltini single aji ɓe jaltini kina koye 4 single walla 5 single Gadiel Ka koye morceau mabɓe Harouna Ardo Gallo koye morceau mabɓe Dialalo Ba koye morceau mabɓe Aliou Abdoul Ba koye morceau mabɓe kono sa nani morceau ɗi ganduɗa sa nani inde tan cikkata maɗo ko morceau 100% traditionnel taw noon ɓe nani koye studio andi ɗo joni ɓe mbaɗi combiné les deux donc ɗum noon koye mbawa ka jeeya kadi pullo kala pullo min mbiyami kala pullo sa andani ɗon physiquement omo jogui culture kadi ro ko waɗi ɗum exploité walla waɗani ɗum exploité ko ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata talent caché ɗum ɗon ene fulɓe fof so yimani omo wawi windude so windani omo wawi haalde so haalani omo wawi haɗade ko art mbeɗa sikki woni koye ƴiƴam men wonata koye ƴiƴam men koye ƴiƴam woni ko Allah ɗum meɗen donc min ndewi mbata ko félicitation mbiɗen ko du courage ɓe soɓe jiiɗi kadi yaɓade hen kamɓe kadi no wiyete hade wutti fondede juulade yaro jomum tawa tigi Samba tigi Kisma kanko hoore makko yo arte e namdal he wallahi Kisma ko kalɗa ko gonga sabi no wayno a gayni haala ka sabu morceau ji ɗi jiiɗa ɗo ɗi bambaɗo so jaggino honɗu warata ko fantan koɗa jaru koɗa segalare te so hoɗi haalata ko fulɓe ɗiɗo singilaji mbaɗaɗi kadi ko fulɓe mbaɗanaɗi sa kadi mbaɗi asko woni hen ɗi jimata an jima hen asko wadde ha joni firti wadde ko kulaɓe tan heddi ko noon jamanu noon no waɗi waylo waylo so waɗi changement hande mbaɗa changement kono tamin gonno hanki ɗo ha joni ɗo min goni sabu namin joyi ɗo joni nde min tiri ko fantan kala ɓi pullo namnata ko ni mbeɗa ko wambaɓe kono ittani kadi min mbaɗa kadi ko yaade jamanu ko yimɓe keɗo tigi Kisma gartammi Samba gartammi koye widema cosaan meɗen aɗa andi cosaan fulɓe ko cosaan joɗɗo sabi wimo ko cosaan joɗɗo ko cosaan jaaduɗo e kulol cosaan jaaduɗo e gacce cosaan jaaduɗo e kesse kadi ko cosaan joɗɗo ari ko pulagu wiya ko hanki men wonno no jiruɗa ɗum hande ɗo wonnen ɗo e pinal men hande ga beele holko usti e cosaan men mo ganduɗa joɗɗo belɗo farniraɗo malla ala ko usti eyyi fulɓe kala tawteno guila hanki ha joni tawe ɗon ndimagu ngu e cuusal ngal e jamaragal ngal e wonde kaare sir ɗum no tawi ha joni e wonde moƴƴuɓe no tawi sabu ɗum minen guila min guuri min jibina minen koye fulɓe he tan min goni koye maɓɓe min ñallata koye maɓɓe min mbaalata kala haajuji men koye maɓɓe gasata wadde sa namni min affaire pulagu min kalanma hen ko leeyi kadi kala ko min kaali wona kono firto so hen min guuri noon gonga wallahi tigi Samba Kolil ɓe dokka min morceau goɗɗo Kisma a gartine yewtere so weli ko nene
so metti ko nene ala sara e nene tisubare nene takusane nene do non wiya ko jaru siro kono modi buubu tagal modi buubu koy taaki modi so jamma jangi jeeyi ko de nyaari cagaleji ndin ndogo foyni tasande ko de ko jegayti ma no tagay naabi de no tendi ma ngu fu do non noddi worbe fulbe be noddi rewbe fulbe be eden calmina do non Amadou Basir Coumba Mawlo wona Ceerno Oumar Samba Touba gongo Ceerno Cukalel ba lay no ba eden calmina do ba modi eden calmina mo kala to wayi wonde golle non buri haala kono ko haala wattinto jime kam mane kam no taadi wiima dimo golle balle na feñalaade e tawno aduna ko jikki laagara ko jikkal bala jikko mo ƴaynde jumo jam badade jikke yaakaare wallahi de tawno foti fatani golle ndawani so golle nday ɓurɗo ande kadi ɓuraɗo ande albat ali abdoul samba sohno penda maɗi wuri ñawa kadi wiyer jeer reena ide ko ɗon ɓirtan cofnam woni jaatiɗe wambaade jaatiɗe ɗanniɓe wallahi wala ba Amadou Basir Coumba Mawlo sen ko ɗi jarno no tan worɓe fulɓe ɓe nde tawnoɓe bonnani worɓe bonnani e ladde so tawi gandanɗa hoore ma saɓe naate ladde he kuppin biyeji ɗi gabboɗenɓe te sen gabbimaɓe kadi kolletenɓe kadi koko ganduɗen kolleten kadi ganduɗa hoore ma koko ɓe gandi gonga non tigi Samba Koylel Amadou min beltima no feewi worɓe fulɓe kala beltima ko ɗon calminirten Dawdo Moussa Thia gorko pullo mo ganduɗa wadɗo ñalande kadi yarta kadi e ñalande ko gowɗo kadi wadde ñalande hakkude makko e fulɓe ɓe wona ɗo toon haaɗi noon eɗen mbiya yo Allah hokkuma cellal e cembam gam ganduɗa no ñalitiri pulaɓe hamin gandi ko fandare makko ko yidde makko calminen directeur men Abdou Samba Diop mi salmina kadi worɓe fulɓe yottaɓe e rewɓe fulɓe yottaɓe ganduɗa wattuɓe haqqillaji mum e Ayaw Pindi TV wattuɓe haqqillaji mumen e yewtere men pinal hanki e hande hono Ibrahima Barka Ba kono ko pullo so heeɗima hande beɗo ɗiɗo kulle e ñañoji ene welto hen no feewi kono noon tigui mi salmina Harouna Balade Niang to Guinée Bissau mi salmina ɓiɓɓe fulɓe kala mo limti kala juuma mi salmina Moussé Kandé toon ko Côte d'Ivoire eɗen gandi ko ivoirien kono ko jiɗɗo Guinée TV haano haalirta ni mi salmina kadi Adama Sarr bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe kala mo len gandi Pindi TV hande kisma ko ganduɗa fulɓe ɓe tigui a wawa wiide aɗa haalda ɗum noon en calminiɓe tan kamɓe fof voilà sa limti tan a juuman joni garti tan koye mabɓe tan kamɓe hande nalankoɓe meɗen hande eɗen gandi wambaɓe ko askinoɓe aɗa andi noon kisma asko ne heewi ene waɗi kayisaji soɓe darima haaɓe gaskina ɓe timata e kayit ɓe timata e ordinateur kono ɓe celataɓe calɓata machallah ɗum ko ɗum surlum walla ɗum ko ɗum jagga tan yooɓe kalanen tidiana min mi artude askoye siko min au début so tawi mi haalnama haala asko nde gonɗen sukaɓe kam ene hawno en no feewi par ce que sa ƴeewi way kono cahe lekki ni way kono ɓe gummoto koɗo foɓere ɗo ɓanne yaltina caral gongal yaltina caral yaltina caral ha yalta parle wallahi te ɓe timata e bindol ɓe timata e bindol dokki Allah ɗum tagi mbimi min kamɓe koɓe mi andani gallo gandal mi anda holko yoɓe garane nde sirli he seeɗa sirulaɓe de e kono yoɓe garane nen de noon mbeɗen ko Amadou walla Sam hole on dokko min Amadou men ɗo mbiɗe surveille Allah jarama on jarama Tidiane Sarr e Isma Sy
on jarama Allah jarama on jarama kadi min beltima kadi ngal ɗo namgal aɗa andi bambaɗo kam gila ko ɓooyi bambaɓe nden janggano hay goto alano haaji bindol walla ko nandi hen a heɗotono mawɗo bambaɗo goɗɗo ene askina gona heɗade aɗa heeɗo ene naata hoore ma sak hirde ko noon jangguirta ko aɗa heeɗo ene naata hoore ma ha hoore ma noon hewante wayna lowama ni anti ko noon jarata eyyi hande noon jamanu hande ne waɗi janggude ene jangga pular walla jangga français walla arabe aɗa winda sa windi noon kay ma heewi ko jiɗɗa askinde ko gona e huñade ɗum jamma aɗa askina aɗa huño aɗa nanna e hoore ma eyyi hanti noon tawi ka belɗo haqqille tan ko toon heddoto kono min ɓuri won namdal ko ngal jeehi namdal namdal ngal koye golli he siboɗen eɗen gandi hoɗum kala nde hoɗa pulago yiyata ko noon min watti yiide kolli en nattina e nder office aji mawɗi e nder sanduji mawɗi nande Bercy nande Wembley walla to koye stade ni mi yeeɓi concert goto stadium Nelson Mandela mi yi neɗɗo jogui ɗum hoddu ene joué hoddu ndu kono hoddu tubakoɓe donki nannude e nder logiciel mumen won logiciel ɓe ganduɗa ɓe ɓodɗo ɓe keeɓa won musique aji ɓe dokki ɓe mbaɗi ɗum e hoddu holko saabi ɗum kadi kolli ɗi sahaji mbiɗe sewdu toko suudu mbiɗe o sahaji mawdu hono nduɗo beele oɗon mbawi artande en hen noon eyyi andi sa wiyama hoddu mawdu ko gambari comme nduɗo ndu woni gambari no waɗi noon kollel tokosel ɗum wiyete ko jasre nduɗo wadde base eyyi nduɗo woni base o woni gambari joni noon kañƴi kolɗi ndungu so tawi ndungu ari ene jogui tan ɓuurata hoɗede walla ndungu pour so tawi pulo wonde e jawdi muɗum ne wone beele ndungu so ari hoɗande agaɓe hoɗande agaɓe hoɗande agaɓe ene jogui ɓe ɓuuri yidde hoɗanede walla eyyi goto foof ne waɗen ɗo yaari wona en jiiɗi hoɗanede ko jaaru wona en jiiɗi hoɗanede ko sayguelare wona en jiiɗi hoɗanede ko fantan no ɓoggi mbaydi dal eyyi leɓal aynaɓe en fof nan hen fof nan hen kono hande noon kadi jamanu men addi kadi gandanɗa hoore ma kolli aɗa yiiya ne naata e orchestre aji mawɗi eyyi a yiiya ko orchestre nawɗo hoddu ha leyɗele tubakoɓe ha kolla tubakoɓe kawisaji e nder hen kadi min dañino kadi koɗo tubako o arino to amen ɗo haw jangui ɗon hoddu haw fuɗɗi wawde fantan woni jeegue ɗum ko Samba oɗo jangguinimo ɗum ɗon eyyi ko suissin a yiyannomo e réseau sociaux eyyi ko on eyyi kanko jangguinimo galleji amen ɗo jangui hoddu ha wawi noon tigi ayi kisma ko kalnoɗa nani go ko ɗum artide nana andi haali no mbiɗa enen fiiɓe ko mbaɗa ko culture men woni ko ƴiƴam men andi kanko ko haali ɗo joni ko noddi haala ma ha wonde asko ngo wona haɗo binde wona he dara ko ka ñallan ganduɗa heɗade tan so jamma ari ganduɗa mbaala wadde miijade ɗum tawde hankkitine muhima e haqqille ma kalɗo dariɗa aɗa wawi haalde ndeha noon ko mbinoɗa nani cosaan men e culture men woni koye ƴiƴam men ko yelte e nder haala mo tigui woni koye ƴiƴam eyyi sa ɓuuran goɗɗo ƴettat ko noon tigui Kisma Sy gorko Mouhamadou Hunare koye ma gartanmi e namdalam e ma e gurdam pulaar caggal leydi yimɓe ne gandi gurda ko France ne anda kadi darde daranɗa toon pulaagu hano aɗa darni ɗum ɗon no fewi e banggue ganduɗa artiste aji men yahoɓe toon e kala dillowo e ganduɗa e finatawa men eɗen gandi holno finatawa men hande wurdi to Europe alhamdulillah rabbil alamin Tidiane yetteral no fewi kadi jettoro e gonga e juuɗe ardi bonnani gomti gondi no kewmi wiide mum kono Daouda Moussa Dia hande so yawi mbiɗa darni pulago bonnani Burkina tawi mi darni pulago tan darni ko Pini TV darni Pini TV darni pulago wallahi Allah si ko Pini TV ko 100% pulago on ko ɗiɗi keɓɗen 90% culture ɗum tagi mono kala dillotoɗo e culture en jogui ɗo place woni bio guitar woni baɗo hodde hande France yimɓeɓe alhamdulillah rabbil alamin eɓe belti ɓe mbi ko enfin woro enfin alhamdulillah min keeɓi min malama eɓe jogui ɗum juuɗe sappo ala galle mo natta e France tawɓe jeeɓata Pini TV kala pullo ɓi pullo gonɗon woni wonɓe foyeji ɗe woni wonɓe galleji ɗe eɓe jeeɓa Pini TV sukaɓe jibinaɓe toon ɓe hande natti jogade complexe haalde pulaar sigo ɓe jii yimɓe ne kaala pulaar e nder galleji joɗɗi e nder auto ji joɗɗi e nder pied
pied dans l'eau te kamɓe koye maɓɓe ɓe gandi pied dans l'eau prix muɗum no tolni ɓe gandi coggu muɗum no wayi cher hande ɓe keeɓi chaîne culturel hono Pindi TV waɗini ɗum aɓe belti no fewi kadi aɓe jogui ɗum juuɗe sappo eyyi donc noon alay saago jarnen Pindi TV nan est ce que eyyi jarnen Daoud Moussa Dia jarnen Harouna jarnen Abou Samba Diop nene Leyla Ndiaye e équipe technique Pindi TV ko ɓe ndeɓe ɓe joggo golle yoɓe jaggotir kala ɓe jagguno kala e format mbanno yoɓe ɓeydu tigi kisma golle ma jooɗi feewi ɗum noon Samba Koyli ɗo gonɗen ɗo hannde hol surprise mo jogonɗon Pulago ngu malla eyyi mais yoɓe kalane hol surprise moɓe moftani Pulago ngu o saaha ɓe jaara hannde ɗo eyyi minen Pulago ngu min mun meeɗa wasde parande fulɓe koko mbino mami nane koɗa minen koye fulɓe min woni fulɓe min gondi jamma e ñaama wadde kala subaka amin parani ɗum so min salamu aleykum tan amin gandi kamin mbiya est ce que so ɓurɗo yi amen kadi ɗumni gandi kamin jahata wadde minen kala to min mbawi wonde so jamma e ñaama fof minen kamin paran ndima ɓuur fof nan bisimilla mon donc nan so koten dumale meɗen koten dumale meɗen fulɓe koten dumale meɗen koten dumale meɗen fulɓe so ndungu toɓi koten dumale aynaɓe baali kota dumale hay dañinoɓe men kayina garta fulɓe e Tidiani yette sar ɗo ko duumale wiya wiya so ndungu toɓi koten duumale men aynaɓe baali ɓe koota aynaɓe nari ɓe koota ɗanninoɓe kadi garta wallahi tawno noon so yi ha ceeɗu waɗi ɓe eggat ɓe jaaɓe ceeɗu ɓe goni toon ha kulinaji gasa ɓe ɓurti hanga taw mbaɗi ndungu ɓe ummoto toon noon ɓe gone e attude skay ɗum noon woni so ndungu toɓi koten duumal meɗen skay ndungu ɓuuri ndungu ɓuri ɗon mbeɗa sikki so tawi nden heedi kosam ne heɓo ɗon borti baggi ɗi tawat garti ene wonde jawɗi payɗi ɗi so cuballo kadi jolni gubbol mum maayo mbeɗa sikki liɗɗi kadi ne keɓo ɗon daneji ne jalta ɗum ɗon koten dumale meɗen ganduɗa so wiyama goto fof yo hotto jeenoɓe mbeɗa sikki hay koɗe ko yeeji ndeysan ko noon tigui kisma Pulago ni weeli kadi ko weeli kadi yonata taw ko sago men hande gonen ɗo oɗo ñalawma ha oɗo kikiɗe hande haw gasa par ce que ala ko ɓuuri Pulago welde ala ko ɓuuri hoddu welde ɗum noon en beltimi no fewi Samba Koyli oɗon gandi ko yewtere meɗen ko namde e jaabule yewtere men ko yewtere culture pinal hanki e hande jiya namdotoɗo e jaabotoɗo ma dañ ko namdi moon taw wona ɗum jinnoɗon namdede ma dañ kadi ko jinnoɗon namdede taw min mi namda hen holno mbiyaton kam ma dañ ko jiɗɗon mi namdo mon taw min mi namda hen holko mbiyaton kam holko heddini on e ko jiɗɗon haalde ɗo e plateau min tenti eyyi ko weltare tan ha joni eyyi ɗum ɗo kadi min ñagoto ko Allah yo ɗum yaaji amina ko galleji mbaɗi ni ɓiɓɓe fulɓe jooɗo hen kiɗɗiraji fulɓe ne jaltini hen
ɗum ko fayide leñol ngol fof wallahi fayde pulaago kala minen kala min mbawi tollirade min duwoto min duwonto moon kadi min duwono kadi koye amen aussi non tigi sabu ɗum so yaaji tan min yaada kala to min gari min taw ɗon ko bandiraɓe min taw ɗon koreji men min taw ɗum fof wadde min mba taw duwonade mon ɗo yaade an jarama tigi konngol ma battinigol en guddani no Samba Koyle wini tan Tidiane Yetto Sarr aɗa andi pulaago ko jiiɗa ko ina yaaji kadi ɗiɗo galleji kadi ko ɓeydoji pulaago kadi ɗum ɗo kadi minen wambaɓe minen naalankoɓe amin jiiɗi ɗiɗo galleji par ce que koko ɓeydata leñol ngol koko jokkata kadi leñol ngol yaarude yeeso kadi pulaago yaara yeeso wambaɓe ɓe ɓamto naalankoɓe ɓamto e nder hen donc noon min beltima Seydi Dia mama noon ko lamɗo mun woni ɗon oɗon gandi ko min woni lamɗo wona min jaaɓi hannde kam woni lamɗo ko min woni lamɗo e kisma baynoɗa yimɓeɓe ko ɗon tan ganduɗa alay sago woda ɓe no wiide ɓe ciftorɗen si hono wiide debbo ñeeño bala maysa hono halaɓe sangot ɗum fulmino alay sago calmina ndeysan yumon sukaɓe min calminimo no feewi huufi fof madame Sy calminen Demba Sangat calminen Alassane Niang mais min cuuren calminimo Haroun Kolte min calminimo Thiam Alassane Sy Oumar Kane Soumaré Sow onon fof min calminimo Abdoulaye Naɓe min calmini France naɓe fof emin jogui moɗon weltare emin joni jagɗon ɗo ko ɗon Pindi TV so tawi on jiiɓi ɗon on jiiɓi ko jeyɗon on juumani machallah continue wadde partage continue wadde abonné ha yesso lawol emin gandi on jewni Pindi TV mais ma Pindi arturon so Allah lamɗo jini inchallah yo Allah newno Allah lamɗen cellal gira sukaji e yaaje Allah jarama on jarama en calmini nene baɓe en calmini heɓanaare ko noon tigi wadde en calmini France naɓe en calmini ganduɗa wonɓe États-Unis en calmini Kadiassi debbo tagal lemtir walla mbiyen debbo Ganguel en calmini nani Niass kono joom suudu Alassane Babouya en calmini bandiraɓe fof en calmini Alaji Ahmadou Sarr ko noon tigi bandiraɓe kisma ko weeli eyyi wadde mi wayno tan après o uddana en yewtere nde bandiraɓe yewtere moon pinal hanki e hande tigi ko ɗum ɗo adda noon kolli e ñañoji eɗen gandi hande en jaade kisma Sy gorko Mouhamadou Hunare noon ɓe ngala ɗum minen gaddanta minen hortollaɓe min jeeɓi e wonde ɓurɗas en wonde faral fof minen gaddan ɗon min jiiɗi minen ne waynarade seeɗa tan min jiiɗi nodduɗo en sehil amen goto nanto to Amérique to jooɗi e wiyete ko Sidi Aliou Ka mbimo Seydi Ka eyyi Seydi Ka ne wayno kanko woni producteur amen hande eyyi kadi min ponnomo haalde guila e départ o kono ko jooɗi kadi hunde en faydal wonen beltinirimo kanko en Demba Ka en partout ɓe beltinirama hen ndeysan ko noon tigui oɗon gandi maquillage joɗɗo waɗa ɗum ko miñam préféré miñam kadi cuɓimi e ɓerdam woni Kumbis Babis Kumbis Fatim Samba Diop bewɗo Fatim Samba Diop kanko tigui waɗan min o maquillage bandiraɓe henno to kaɓirɗe to ko Ndey Fatou Masile Thiat Walo Samba bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehili moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Yetto Sarr debbo mo hornolde Sare Niang paliɓe e Boubou Dieri hedarago e molarago hersi Allah wiyodeɓe ko on tigui heeɗa noon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen Samba Koyle dusren ko ɗuɗɗen ɗo noon ko kanjoma Demba wiya puɗɗo reer jeeya fo muro jeeya ñaague jaduɗo jaaɗo ko tedde jeeya ñaague tikka jeeyaɗo jiɗo joom golle joom balle joom girande joom batta hen ɓen jeyɗo nde tawno golle ɓuuri haala kono ko haala wattinto jimi kam mane kam himani ɗum yoddimo golle balle ne fe ñalade albarka nde tawno foti fotani golle nde wayni so golle nde ɓurɗo ande kadi ɓuraɗo ande Tidiane Yetto Sarr min beltima noon no feewi wallahi min beltima saabu ɗum ɗo ko kulaabu woni ɗo ha timmi kadi sukaɓe gandanɗa hoore ma fulɓe dariɓe kadi gandanɗa hoore ma min jettaɓe kadi ɗum ɗo noon woni filmoɓe wallahi ɗum ɗo noɓe affaire o yaaru yeeso o dande gudirta dande ne weeli machallah dande gudirta jalakinema pulo jalakinema